Chers amis internautes, salamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, ndaarooɓe ayaw moɗon Pindi TV. On calminaama e mbaadi kuftidinndi, ko noon ne kadi on manaama e jettooɗe, on ɗaɓaama yaafuye caggal wayrude arde yeewtere mon nde ngannduɗaa ko yeewtere heeroriinde e senngo coftal ɓalli. On paami nden yeewtere woni yeewtere wiyeteende Boole Sport. E kala e sahaa eɗen ngoowno yahdude heen e on mo ngannduɗaa kañum woni gorko mo Dimat, on woni El Hadj Abbas Sarr, wondude e mo ngannduɗaa kañum woni Moussa Niang. Moussa, ɗeɗo balɗe ko dogɗo e yeewtere nde, kono mo artoy e ko fayi arde. Musidɓe tedduɓe, hettiiɓe, heɗiiɓe yeewtere meɗen Boole Sport caggal wayrude, en ngarti e ñalawma hannde o ngam fiilande on nden ɗon yeewtere nde ngannduɗaa ko yeewtere heeroriinde senngo coftal ɓalli, yahdude heen le doyen El Hadj Abbas Sarr. El Hadj, mi salminiima. Mi salmitiima musidɗo tedduɗo, mi salmitimaama Djiby Dieng. Aan mo nganndanɗaa hoore maa ko aan tigi Allah rokki fartaŋŋe ina ɗo oɗo émission biyeteeɗo Boowal Sport. Hay so tawii en ɗesi wayrude, vraiment ko arde fiilande banndiraaɓe oɗo émission Batam Lamiijo mo ngannduɗaa hoore maa haalata tan ko sport Sénégal international et national. Vraiment ko welamma mawɗo artude ñalawma hannde o kadi vraiment jokkondirde e ma ngam vraiment waawde fiilde oɗo émission Batam Lamiijo biyeteeɗo Boole Sport. E ko noon tigi, El Hadj Abbas Sarr, nden ɗon yeewtere Fattam Lamiire nde ngannduɗaa ko Boole Sport, yeewtere haaloonde ko yowiti e fannu coftal ɓalli e senngooji mum kala. El Hadj, banndiraaɓe njewniima noon, ɓe mbii ɓe mbayriima, ɓe tigi rigi ɓe mbayri yeewtere nde, kono kadi ɓe mbayriima. Ko noon, min ɓuri yewnude ɓe, sababu nde anndude oɗo Boole Sport so wiyaama ko coftal ɓalli, te enen vraiment ene jeyanoo e feccere nguurndam meɗen ko sport. Donc vraiment ɗo sport noddi en fof en ngarat nootoɗen, vraiment kokken en kadi yiyannde meɗen no haanirta ni en. Donc en njewni denndaangal hettiyankooɓe men e yeeɓiyankooɓe men kamɓe kala, enen mbiya ɓe kadi bisimilla e Boole Sport, en ɓamti golle. Inchallahu Laamɗo jaɓi ñande fof, sahaa e sahaa fof ma en ngar e oɗo émission. Ko noon tigi, en ɓamti golle sahaa sahaa fof ma en ngartu e nden ɗon yeewtere nde ngannduɗaa ko Boole Sport. Hannde noon yeewtere meɗen Boole Sport en mbaawi wiide lowi tan ko toɓɓe tati. Toɓɓere arwaniinde ko on ɗon alhaali mo ngannduɗaa ne haale e oɗo dumunna fof woni Aliou Cissé e dow ngardiigu hono kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal. En nganndi Aliou Cissé ɗiɗo duuɓi kala, walla mbiyen ɗiɗo dumunnaaji kala, ene manki welde e hakkunde makko e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni supporteruuji ɗi équipe nationale mo leydi Sénégal yoga heen. Ko hono noon kadi yoga ni, haa ɗum ɗon reɓi ni haa yettiima hakkunde on ɗon mo ngannduɗaa kañum woni jaagorɗo tambiiɗo ko yowiti ko fannu coftal ɓalli, kam e on mo ngannduɗaa kañum woni e kebloowo kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal. Ɗeɗo balle fof noon ko nden ɗon yeewtere yeewtete mbele Aliou Cissé jogori ko ummaade e dow ngardiigu kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal walla alaa. Ɗum ɗon ma en njeewtide heen tigi rigi no haanirta ni e nder yeewtere nde. Kono ɗum ko ma en kaal e on ɗon tournoi de l'UFOA mo ngannduɗaa waɗino toon to Libéria, to Monrovia. On ɗon tournoi l'UFOA zone A, eɗen nganndi kadi leydi Sénégal dañi fartaŋŋe ƴettude ndin ɗon coupe. Ɗum ko caggal nde ɓe pooli on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni équipe mo Sierra Leone e final o loggi 2 e ndigga. Ko ɗum ɗo won noon, ko ɗum ɗon wonno résultat final e on ɗon final mo ngannduɗaa Sénégal ƴetti ɗum hakkunde muɗum e leydi ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni leydi Sierra Leone. Kono ɗum ko Sénégal dañi fartaŋŋe waawde waɗde qualifié e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations mo ngannduɗaa ko Sénégal ni woni le tenant de titre e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations U20. E Sénégal dañi fartaŋŋe waawde waɗde qualifié leydi nde jogori waɗeede e ngel ɗon kawgel nde jogori yuɓɓineede, soit taw anndeede, kono noon kam ɓen ɓe ngannduɗaa kañum woni baroɗe teddungal leydi Sénégal dañi fartaŋŋe waawde waɗde qualifié. Ko wona ɗum ko ma en kaal e ko yowiti e nawetaanuuji toon to leydi, toon to reedu Fouta, haa teeŋti kadi e on ɗon phase départementale mo ngannduɗaa nene waɗa toon to diiwaan mo Podor. Ma en njaadu heen e o mo ngannduɗaa kañum El Hadj Abbas Sarr, o aranen e résultat kam e programme ko yowiti e ɗin ɗon pottitte baɗooje toon. Ko wona ɗum ko ma en mbaɗ tour d'Europe, ɗum ɗon koko yowiti e ɓen ɓe ngannduɗaa kañum ngoni baroɗe teddungal leydi Sénégal wonɓe toon to caggal leydi. El Hadj Abbas Sarr, ko ɗum ɗo woni njuɓɓudi yeewtere meɗen. Alaa no mbaɗten so wonaa en jumpinto e maayo ngo, woni naaten e nder dingiral ngal tigi rigi, mbaawen juppande banndiraaɓe ko ngadduɗen ko. Ko adii kala, El Hadj, ko ɗum woni ko yardetee ataay e oɗo dumunna kala, ɗeɗo balɗe kala, woni kebloowo kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal, Aliou Cissé, keddogol makko e dow ngardiigu kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal. Ɗeɗo balɗe fof ne haale wonde ko jahoowo walla o yahata. En njiini hay kabaaru mo ƴettuɗen yoga e cewɗe kabaruuji woni IGFM, ɓe kolliti wonde fédération Sénégal woni, njaafoɗon, ministère des sports waɗi signé acte, woni ko El Hadj o mo ngannduɗaa kañum woni Aliou Cissé yo yah. Kono noon ɓe keddi tan hankadin koye yamiroore walla mbiyen feu vert mo ngannduɗaa kañum woni Fédération Sénégalaise de Football. Aan holno njiiruɗaa oɗo pooɗe nduure fuɗɗiima jibineede hakkunde kebloowo kippu ngenndiijo leydi Sénégal e jaagorgal tammbingal ko yowiti e fannu coftal ɓalli? Eyyi, ko noon. Bon, en fait, c'est vrai, hannde Aliou Cissé vraiment hankadi pour min jaggimo ala fof komo waɗa prouvé e équipe nationale mo leydi Sénégal. Sababu ndi vraiment kala ko fonno wadde o waɗi ɗum e duuɓi ɗi ganduɗa hoore ma vraiment o rokkama on ɗon fartaŋ. Donc hande so tawi kadi o dañi Sénégal aussi walla won yoge yimɓe jiiɗi o ummo e hoore on ɗon équipe nationale mbo leydi Sénégal, pour min jaggimi ko hunde fonde wawde wonde. Kono noon kadi woni ɓe jejjiti kadi ko ɗum contrat, ay un contrat signé, saɗa koppa ɗum, en tout cas ça peut te coûter très cher. Ene wawi ma wadde coûter très cher, ha gandanɗa hoore ma ɗo jinnoɗa ɗo, donka ɗum ɗuminde. D'ailleurs même hélas to kalɗon to kalda haala contrat, il paraît que contrat mo kanko Aliou Cissé ko gasi. O ɗaɓɓini noon, fédération waɗi ɗaɓɓande pour wawde waɗande mo prolongé on ɗon contrat, e kadi e yoga kadi e amélioration situation woni ɓeydugol salaire makko kanko Aliou Cissé. Ene wayno ha joni jagorgal tammingal ko yewti e fannu ciftal ɓali kañum ko heɓɓi ɗon koyngal muɗum wi ko waɗata prolongé on ɗon contrat Aliou Cissé, e mo ganduɗa ɗen ɗon ɗaɓɓale ɗe ganduɗa woni amélioration ngaji ɗi ganduɗa Aliou Cissé waɗi ɗum souligné on ɗon woni prolongation woni ɓeydugol on ɗon contrat. Ene wayno ko polodiri o ko ɗon woni, saabu ɗum so tawi e kabaruji keɓɗen wonde ministère o wi ko waɗata prolongé on ɗon contrat mo ganduɗa ko Aliou Cissé, kadi o sinata ɗum ɗon ganduɗa Aliou Cissé ɗaɓɓi ɗum, saabu ɗum e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi Aliou Cissé waɗani résultat mo ganduɗa hoore ma kene addana mo ɓeydanede contrat makko. E aɗa andi, bon, en fait, aɗa andi mun fof eno famiri, mun fof e sa tottama, sa ardinama tan e holno pamirɗa walla holno cikkirɗa sa ɗowri honda noon ene wawi ɗuminde. Seulement gueɗel gotel ɓe mbasa waɗ ɗum politisé. Ay so waɗaka politique tan no wawi peut-être résultat wawa dañede. Ɗum waɗi mi wiide wonde kala ko sifa par contrat, acca contrat mum gasa. Mais contrat makko gasi. Kanko noon contrat makko so gasi, comme par exemple hande. Actuellement contrat makko gasi. Eyyi, aɗa, mais o woni kadi ɗaɓɓade. Omon ɗaɓɓa. Parce que ha hande kanko o haaldanno ke fédération. Parce que aya d'ailleurs won hollitɓe, wone jaayndeji kolliɗi wonde jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli holliti wonde o hesɗitantambo. Alors que ɓe, mais ɓen paadi, eɓen paadi le feu vert de la fédération. Mais so tawi comme par exemple kanko somo waɗa signé, il signe avec la fédération. Fédération sénégalaise de football, si. Donc so tawi comme par exemple hande la fédération sénégalaise en andi vraiment darde makko walla yidde makko ɗum ɗo, pour min jagim ni vraiment yonti ndo o pat équipe nationale. Beele yontano guila nden ko adi, andi Sénégal naaɓe kadi jogui problème goto. So tawi ɓe jiiɗima, ɓe jiiɗima, ɓe pawma dow. So yeehi ha ɓe gancima, hunde foof ene jaraniɓe pour yiide sertude ma. Eyyi, kono noon beele Aliou Cissé yani ha yetti ɗon? Non, bon, en fait, mi sikkani taw o yettima e wonde holto Sénégal naaɓe ganci tan, parce que il a fait des résultats. Bien sûr. Il a fait énormément de résultats. Ɗi ganduɗa hoore ma ɗi, Sénégal guila diida fewde ñalal ngal hande, so ronkino yettade ɗon. Ko kanko Donc, hande o addi Coupe d'Afrique des Nations. O woni yimɓe qualifié mondial. Deux qualifiés Coupe du Monde consécutif. Voilà. Voilà, trois finales Coupe d'Afrique des Nations. Donc ça veut dire que c'est un résultat extraordinaire. Mo ganduɗa hoore ma, hay so tawi Sénégal en ɗuminanno ko en tout cas, yettaki kam e ƴettude coupe. Donc, mais ɓayde kanko yeehi, o woni tenant de cette coupe là. Donc min, pour min jaggimi, won ko waɗani e Sénégal. Mais ittata kala ko mbawɗa, won mbawɗo ko ɓuuri ɗum. Holko cikkuɗa woni caɗele ɗe oɗo saaha joni Aliou Cissé hakkude makko e on ɗon communion mo ganduɗa woni hakkude makko e ɓe mo ganduɗa kañum woni supporter uji? Non, ko ɓoyde. Jekki jekki rek wayi comme no ko rupture woni ɗon ni. Ko ɓoyde tan. Addi ɗum tan ko ɓoyde. Kala ɗo ɓoyɗa, yimɓe, surtout Sénégal, sa ɓoyi nokku tan ɓe gancete. Beele wona ɓoyde ene jogo expérience, ene wawa wadde eɓɓoje kese pour wawde nawde ɗum yeeso? Beele wona koye ko Ko ɗum woni ko saabi ko tout le temps a heewan nande yimɓe ne mbima on change pas une équipe qui gagne. Ouais, bien sûr. Donc, mais enen ɗo e Sénégal joguiɗen ko politique goɗɗo mo ganduɗa hoore ma, sa ɓooyi nokku tan, jomumen jiɗata ko ya iw ɗon. C'est vrai, peut-être il y a d'autres personnes, hein, qui peuvent encore faire mieux ko gandanɗa hoore ma an aɗan waɗa ɗum. Mais ittata, a faami, kamɓe, so ɓe hankkadi so tawi a ɓooya nokku tan, ɓe jiɗata ko ya ummo ɗon, eɓe gadda kesso. Mais actuellement, que reproche ɓe ɓe ganduɗa kañum woni supporter uji équipe nationale mo Sénégal, holko mbaɗa reproché Aliou Cissé? Bon, certes, won hen ne mbiya Aliou Cissé ne tiiɗi hoore to banggue ɗum bo choix ji makko ɗi waɗata. Beele wona ɗum tahi mo hankkadi yimɓe jeeyi ha ganci mo on ɗon? Non, mais Aliou Cissé nakka jakka ko meɗno tidde hoore. Aliou Cissé meeɗi tiiɗi hoore, koko tinno hoore gila mo woni capitaine de l'équipe nationale sénégalaise. Ha ɗo woni ɗo, ɗum ɗo, kanko waɗi ko visé, ko heno ɗum nen. Mais pour min aussi, mbeɗa jaggi neɗɗo aussi ko noon foti wayde. Parce que wona a gijama tan, a woppi ko woppi panɗa ɗo. Moƴƴi ko sa tawi a nangge hunde, nangga hen ha tiiɗa. A faami? Ha noon maintenant sole e juuɗe ma walla ɗumin. Ko ɗum ɗon woni ɗum ɗo. Donc ɗum ɗon ke jikkuji ɗi ganduɗa hoore ma, jikkuji makko o moƴƴi. Hay so tawi ene wiye wonde ko tiɗɗo hoore. A faami? Tiɗɗo hoore baɗo résultat ji on. Ah bon. Certes kam, certes so tawi ko to bannge résultat, omo heɓa résultat ji, mais mbele aussi nden respect gonnoɗo hakkude makko e joueur aji en jii sah, e hay pottal caktingal ɗo woni contre Burkina Faso ɗo henne en jii toon caggal on remplaçant de arrêt de jeu ɗo banno ɗon, en jii hakkude makko e comportement hakkude makko e yoga e joueur aji, ha surtout kadi ne wiye ene waɗa lamdame kanko e Sadio Mané ne hakkude maɓɓe natti welde. Eyyi, ɗum woni ko mbiyam ko mbimi ɓooyde addata ko, c'est-à-dire que wonno ɓooyirta e hunde tan, sa ɓurantinade jomumen hankkadi gonta sembe gonnoɗo ɗon wonata ko iwde. A faami, hay gowka so ari hankkadi yimɓe nattat hokkidirde hurumaji no hannirta ni. Mais cela ne veut pas dire que, très sincèrement, cela ne veut pas dire qu'il n'a pas donné de résultats. Ɗum kam en terme de résultat ko hunde labtinde. Heddi noon so yimɓe so ɓooydi, so renaki tan yew waɗata. Way kono hay an, comme par exemple hannde sa wonde galle ma, aɗa wonde sukaɓe ma, so ɓooyi seeɗa tan eɓe gowete. Wattat haalde jomumen mbatta noflade. Donc ko gowka walla ko ɗum yeehi ha jibini ɗum ɗo? Ko, woyi ko gowka. Gowka. Donc ene moƴƴi quand même changement, sa e sa fof waɗa. Ɗum kam ene moƴƴi. Donc en jii ko yewti ko en kalin ɗo haala départ omo ganduɗa ko woni Régis Bougard, mo ganduɗa kanko wonno adjoint Aliou Cissé, gargol omo ganduɗa ko woni Pape Thiaw e staff technique mo équipe nationale woni en tant que adjoint entraîneur e on ɗon équipe nationale mo leydi Sénégal. E ɗeɗo pottite e cakkitiɗe e guila après la Coupe d'Afrique des Nations hakkude meɗen e Côte d'Ivoire, en jii Sénégal toujours ene jogo difficulté pour wawde gagnade ɗen ɗon pottite. Donc sa ƴeewi e nder muɗum ko deux victoires donc Sénégal dañi e ɗeɗo pottite jeegom ɗe ganduɗa Sénégal waɗi ɗum e ko sakkiti ko woni victoire contre la Mauritanie difficilement. E won ɗon victoire mo dasi Sénégal dañi ɗum contre Burundi, to ganduɗa kañum woni difficilement aussi. Ɗum no ɗen ɗon caɗele fof ngari jokkima hen. Beele wonano le moment que le peuple sénégalais reste derrière son entraîneur pour lui montrer que minen, amine caggal ma, certes que neɗɗo ne wona e des moments de difficulté, bon, min mbanma soutenir, min mbawma yaadude ma, dusde ma ha mbawa yaltude oɗo obstacle, mais so wonti kadi yimɓeɓe kadi foof garat ñanta e dow makko. C'est vrai que des fois on waɗa des choix mo hay goto wawa famde. Hay goto wawa famde. Mais no yimɓe fof Il s'en sort, hein. Il fait des choix, ganduɗa hoore ma hay goto wawa famde, mais il s'en sort aussi. Mais à chaque fois aussi, à chaque fois aussi, que reprocher Aliou Cissé, mo ganduɗa to banggue ces changements. E aɗa andi, mi haali ɗum joni, mbiyami, Aliou Cissé, kanko, déjà o ɓooya équipe nationale o. Ɗum ko facteur goto mo ganduɗa hoore ma, ina jeeya e Mais ɓooyde mo, ɓooyde. Attends, je viens. Gueɗe gongel ngel, ayi enen, en, e Sénégal, ne yawi yejjidde. Kam, surtout noon, surtout ko fate alhaali coaching. Ay, s'il y a une victoire, c'est presque tout le peuple, c'est presque les joueurs. On oublie les entraîneurs. So yew défaite So tawi ko défaite ari tan, ko les, on indexe directement les entraîneurs. Manam mette ɗe fof guite, fawi entraîneur, wiya ko entraîneur waɗi. Bon, certes que sahaji ene waɗa caɗele, wiye ko probléme aji ɗi ko entraîneur uji gaddi probléme ko choix ji entraîneur o, walla ko ni, walla ko ni, walla ko na. Mais ɗum noon fof e waade noon, e kanko ne aussi, beele yontani kanko ne aussi o yaada e dignité makko. Sabu ɗum en gandi, le seul étoile mo ganduɗa Sénégal dañi ɗum ko grâce à kanko, sababu ne makko Sénégal dañi ɗum ɗon. Kanko ne aussi beele yontani kanko ne, ko adi ko ɓoode bras de fer nan ɗo, wonno umminoma ko yidde fewnude sport Sénégal, umminoma ko yidde fewnude football Sénégal, te o waɗi hen golle ɗe ganduɗa hoore ma hande majjata, mayata, beele hankkadi kanko ne yontani. O wiya ɓoode ko min wonno, ko min waɗno causé le problème, je démissionne. Eyyi, aɗa andi enen, ko Sénégal windiri noon, walla ko aduna o windiri noon, walla ko Afrique windiri noon. Laamu heewi tan ko Hoftude e juuɗe ma. Eyyi, hoftede e juuɗe ma. Heewani ɗo jiiɗa laamɗo wonno hen, walla neɗɗo wone hunde tan, en ardina hunde, ha ɓooya tan wiima min de mi haari yoni, mi acci. Par ce que ɗum en andi ɗo fayi ɗo ɗuminen, walla en andi peut-être kañum ko woni ko caggal mum, hay respect joguinoɗo hakkude men o, natti woɗɗon, wiya wonde en démission. Enen en kewani ɗum ɗumen. Mais ene waɗa saha e saha fof aɗa daña gotel gotel. Mais kanko Aliou Cissé hande, min de si j'étais à sa place, sincèrement, mi waɗat démissionné. Très sincèrement, mi fatta boom ko mbeɗa wiya ɗum. So mi andirani kadi hunde herƴi, herƴi nan ɗon, mi woppat après mi yaha mi O natti welede gonagal am hen, mi ɗum ne surtout kadi fédération woni ministère des sports nannuɗo hen juuɗe muɗum, wonde waɗi mele e nder e on ɗon affaire. Beele ɗum on aussi jogorani jibinande battane e équipe nationale mo leydi Sénégal, sabu ɗum faya koye potiti ɗe ganduɗa hoorema koko yowiti e on ɗon quatrième et cinquième journée, woni troisième et quatrième journée ko yowiti Au sein de l'État kañumen, déjà, ils ont des problèmes. Ayen tout récemment, Holmo ɓe kadi yaade, holmo ɓe kadi yaade ɗum ɗo? Le vice-président de la Fédération sénégalaise de football. Baawɗo haɗde vice-président fédération football sénégalaise waɗde voyage avec l'équipe nationale. Mais so équipe nationale dañi caɗeele, c'est très normal. C'est très normal, wona parce que hakkunde maɓɓe ASC oɗo de. Mais c'est très normal parce que hannde ngonɗen ɗo ko peut-être ko laamu kesu, ko régime keso, régime mo ngannduɗaa hoore ma, so waawi yiytude koyɗe hoto foti waawde yaɓɓude, haa waawa kadi waɗde amélioré ko ngannduɗaa hoore ma, ɗum ɗon woni surtout, surtout, surtout football men no yaari. D'ailleurs, ko siftinde, le vice-président woni Abdoulaye Sow, mo ngannduɗaa kañum woni Abdoulaye Seydi Sow, le vice-président de la Fédération sénégalaise de football. Ene fotnoo yaadude e équipe nationale mo leydi Sénégal toon to Burundi e on ɗon match ko yowti e deuxième journée éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations, o haɗnoma yaade. Ɗum noon, bon, o kanko hoore makko o yaltino, o laɓɓinino holko saabi o haɗa yaade, ɗum ɗon fof o artini heen. Mais hélas, caggal ɗum ɗon, won koye goɗɗe nene ndaɗɗe, nene mbiye ko kañum en njogori lomtaade Aliou Cissé. Woni omo ngannduɗaa kañum woni Pape Thiaw, walla omo ngannduɗaa kañum woni Omar Daf, walla ni hay Habib Beye. Ɓeeɗo fof ko haalullaaji nene ñohe les, wonde so tawi Aliou Cissé yeehi, ko ɓe gooto e maɓɓe jogori lomtaade Aliou Cissé. E ɓeeɗo ɓe limtuɗaa fof, gooto e maɓɓe fof ene foti waawde, ene waawi jogaade équipe nationale sénégalaise. Parce que déjà waɗi preuve kolliroowo ene waawi jogaade équipe nationale sénégalaise. Parce que hannde équipe nationale Sénégal sattaani jogaade, hein? Bon, c'est-à-dire? Sattaani jogaade parce que on a des très bons joueurs. Hannde, so a ƴeewi presque championnat aduna o fof, enen njiyto heen koye meɗen. Kadi, so a ƴeewi comme par exemple hannde, c'est comme si hannde football ko hannde fuɗɗi jibineede e nder leydi Sénégal. So a ƴeewi partout, kala ɗo njaaruɗaa, a yiyat football ne waɗa des résultats. Des académies, des centres de football. Des académies fof nen waɗa des résultats ɗi ngannduɗaa ma. Tabarakalla, machallah. Donc, heddi tan ko no ɗum, no ɓe nanngiri. Ayi, comme par exemple, je reviens toujours e ngol ɗon konngol ngol ngannduɗaa ma Omar Pène ne heewno wiide ɗum. O haalini ɗum parce que équipe nationale, bu club yi baaxee, waaw, bu club yi baaxee rek. Équipe bi day baax. Bu club yi baaxee, équipe nationale baax. Donc, hannde club aji ɗi nen ndokkira des résultats ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗi qui vont permettre à l'équipe nationale ene ɗumini. Te kadi en njii hannde sukaaɓe ngu, e les comme ko hannde ɓe nganndi nafoore football. Parce que hay so tawii ndeen football no anndaano nafoore muɗum, hannde kam nafoore mum ɓuri laataade walla ɓuri jibinde walla ɓuri ɓesnude e nder leydi Sénégal. Est-ce que wonaa jooni football ɓuri waɗeede médiatisé, yimɓe ɓuri waawde hollireede, kadi ko suwaaɓe jooni ɓe kadi ko jooni ɓuri waawde dañde fartaŋŋe, voilà, ko jooni kadi ɓuri waɗde heen effort aji e sacrifice uji fof ko jooni ɓe poti waɗde. Bon, e on ɗon, ɗum bo ma en ngartoy heen e ko fayi arde, e ko yowiti e on ɗon fenêtre, ko yowiti e alhaali Aliou Cissé, ma o heddo walla ma o yah, ɗum ɗon koko, maanaam koye fayi arde, ma en nganndoy ɗum. El Hadj Abbas, ko wona ɗum ko équipe nationale mo leydi Sénégal, tawa ko sukaaɓe duuɓi men ɓuraani duuɓi 20, e pettino e on ɗon tournoi, mbaɗino participé on ɗon tournoi mo ngannduɗaa waɗino toon to Monrovia, to laamorgo leydi Libéria. Ene wayno tan noon on ɗon tournoi ko zone A, e ɗen ɗon leyɗeele ngannduɗaa ko rennduɓe o ga bannge Afrique, bannge hirnaange o ga bannge. Ene wayno leydi Sénégal kañum dañi fartaŋŋe e tigi rigi o waawde artude ƴettitde ngel ɗon kuɓeeri, e caggal nde ɓe ƴettuno ɗum e duuɓi jawtuɗi ɗi, ɓe dañi fartaŋŋe ƴettitde ɗum. Final o wonnoo ko hakkunde maɓɓe leydi ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Sierra Leone. Loggi ɗiɗi e ndiga, ɗum woni ko Sénégal fooli leydi Sierra Leone. En plus, Sénégal e mbaawi waɗi raflé on ɗon tournoi. Kadi on ɗon qualification en demi-finale, caggal, en finale, caggal victoire mo ɓe dañi contre la Guinée, waɗi ɓe permettre ɓe mbaawa waɗde qualifié directement e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations. Holno njiiruɗaa darnde sukaaɓe ɓe e oɗo sahaa jooni? Ko darnde laaɓtunde, darnde laaɓtunde, surtout so a ƴeewi parcours maɓɓe e oɗo tournoi, a anndat tigi vraiment kamɓe haa hannde comme étant tenant du titre, haa hannde eɓe keddi e ko ɓe njii ko no wayi le goût du football, nene ɓerɗe, nene ɓalli, nene fof. Kamɓe, ils sont très motivés. So a yii ɓe joue, a anndat c'est des gosses très motivés, c'est des gosses ngannduɗaa hoore ma hannde vraiment eɓe laaɓam comme ko mbiyatnoomi ko jooni jooni, nafoore football holɗo heedi. Gooto e maɓɓe fof hannde sinno ko sago mum woppidete e geɗe ɗe no haanirta ni, parce que eɓe nganndi football hannde ko ɗum liggey, hein, ko professionnalisme, ko liggey. Yimɓe nen liggo heen, nen pirta heen, nen daña heen. Hannde comme par exemple un gars comme Sadio Mané, ƴeew ko dañi ko hannde, ko football rokki ɗum. Goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo. Donc hannde sukaaɓe ɓe ke ngonɗon yeeso ɓe ƴeewata. Ɗum waɗi kala ɗo pawɗaa ɓe, en général ɓe keewi rokkude résultat. So a hokki ɓe chance maɓɓe, ɓe keewi hokkude résultat. Donc on ɗon équipe mo leydi Sénégal waɗi dañi fartaŋŋe e waawde waɗde qualifié on ɗon prochaine Coupe d'Afrique des Nations mo ngannduɗaa, soit taw anndeede hol ndin leydi mo on ɗon prochaine Coupe d'Afrique des Nations o jogori waɗde. Mais kam, le Sénégal tient bon. Ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni sukaaɓe ɓe, aɓen tigi ɓeydi hollitde koye maɓɓe no hannirta, malgré les départs, malgré aussi avance d'âge, kadi ko équipe goɗɗo kadi. E sabu ɗum, so a ƴeewi ƴettunooɓe rawandeeɓe, wonaa ɓeen ƴettiti oɗo coupe, ko génération goɗɗo ari, mais à chaque fois, hono mbiɗa ni, wonata tan ko hollirde ɗen ɗon golle ɗe ngannduɗaa on relève nena ara les. E kadi en njii kadi won baɗɗo poste goɗɗo e caggal on ɗon victoire, o holliti ni wonde de l'équipe nationale mo leydi Sénégal eɗen jogii caɗeele. Pourquoi pas waɗde intégré sukaaɓe ɓe e nder on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni équipe A o, ɗum fof ɓe kaali heen. Ɗum fof aussi ene hasa wonde e ko fayi arde ma ardiiɓe walla tambiiɓe fof koyngel ngel ngartu heen no haanirta ni. Hélas, phase départementale, koye nden rogere paaɗen, nene woni e waɗde toon to diiwaan mo Podor, toon to département de Podor. Eɗen mbaawi wiide pottiɗe puɗɗiima ni. Mbele waawi artande en tan, sabu ɗum won paale ɗen, won matchuuji ngannduɗaa a tawtornooma ɗum, a yeeɓiino ɗum toon. Aɗa waawi artande en tan e déroulement o, ɗum o phase départementale o. D'accord. Donc ko welamma mawɗo wonande oɗo phase départementale mo ngannduɗaa hoore ma fettete hannde ke nder commune mo Fanoy, nder commune am. Ngannduɗaa hoore ma le parrain, c'est le maire même. Mo ngannduɗaa hoore ma kañum ƴetti vraiment engagement wonde le parrain de cette belle phase départementale. Ngannduɗaa ma ko 2024 ina fetta ɗon e stade municipal mo ngannduɗaa ma mbo Fanay. Mo ngannduɗaa ma aussi koko waɗa équipé avec des lampes, ngannduɗaa hoore ma, jamma nocturne, éclairage public, ɓe mbaawa fettude no haani ni, te taw waɗi ɗum sababu on ɗon éclairage aussi ko As Malick Gaye, mo ngannduɗaa hoore ma jeyaake arrondissement de Thillé Boubacar e nder département de Podor, mais c'est le maire de Niandane, ko mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum woni directeur Agiroute, si je ne me trompe pas, ou Agitip. Agitip. Voilà, kanko directeur Agitip. Donc ko tournoi baɗɗo fayida on ɗon phase départementale mo ngannduɗaa hoore ma. En dañiino fartaŋŋe yewtidde e président mo ngannduɗaa hoore ma woni président zone Fanay. Mo ngannduɗaa ma ko ɗon ɓen ɗon mbaɗi e recevoir, mais également président ODCAV mo ngannduɗaa hoore ma wiyetee ko Abou Ndiaye, mo calminten au passage, vraiment neɗɗo baɗɗo humble. En kolliti moom Baol Sport aussi ene golla golle baɗɗe fayida. Vraiment enen njogii njorto, walla min mbeɗa jogii njorto moƴƴo. A faami, ɗo e final o, ma Baol Sport yaa toon, ko toon ni jogori waɗoyde émission mo ngannduɗaa hoore ma spécial, pour vraiment non seulement waɗde couvrir l'événement, mais également aussi o hollirde e geɗe paydinɗe ngannduɗaa hoore ma, département o ene waɗa ɗum e on ɗon fannu. Pourquoi pas ni waɗde commenter on ɗon match en direct e Pin TV, fof ne waawi wonde. Bien sûr, ken waawi wonde. Te bon, en koli, en tout cas, en jewtidi ɗum e président Ousmane Gaye, ko Jaltaaɓe Ousmane Gaye. Enen mbeltanoo mo parce que c'est un jeune très dynamique. Ko ɓooyaani o ƴetti les rênes de la zone de Fanay. Mais en njii avancée ji, en njii aussi chance mo Allah rokki mbo, innovation ngaji ɗi. En njii chance mo Allah rokki mbo vraiment haa ɗum, ɗin ɗon, ɗum ɗoji fof mbaawi laataade e on ɗon fannu. Ɗum waɗi en dañiino fartaŋŋe quand même tawtoreede walla kadi heɓde résultat ji ɗin ɗon matchuuji ɗi ngannduɗaa hoore ma a pettino le 28 septembre, woni samedi le 28 septembre, wondude e dimanche 29 septembre, plus programmation ɗi ngannduɗaa hoore ma ko hannde woni matchuuji hannde jogorɗi fettuɗi. Sen ngari e le 28 septembre, joinno ko Yakar mbo Njum juudanno e ASC mbo Ngalanka, ko ASC Yakar mbo Njum ko kañum dañi polgu 2 buts à 1. Sen ngummiima ɗon ngaren e ASC Pinal mo ngannduɗaa hoore ma, c'est une équipe de la zone de Toulde Dimat. Ko kañum woni une équipe hannde vraiment gonɗo au top. Hannde ko kañum tigi dañi polgu fiidi on ɗon équipe mbo Gamaaji par 2 buts à 0. ASC Étoile aussi ko ASC goɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma jeyaake e nder zone on ɗon, mo ngannduɗaa hoore ma kadi ko kañum dañi folde équipe goɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma jeyaake e zone Ndiayène Penda, wiyetee ko Acroline, kanko ASC Étoile ko kamɓe dañi 1 but à 0. Sen ngummiima ɗon ngaren e ASC Ñanga mo Njum, ko kañum dañi polgu e ASC Njum. Donc sa ƴeewi ko quatre matchs joués e on ɗon journée. Donc la journée du 29, ngarten ke on ɗon match mo ngannduɗaa hoore ma ko match hakkunde Njawar wondude e Dande Leñol mbo Fanay. Ko Dande Leñol mbo Fanay dañi polgu vraiment 3 buts à 0. Dande Leñol aussi c'est une équipe mo ngannduɗaa hoore ma hannde nen dari au top vraiment pour chaque résultat ene hollira vraiment que hannde ɓuri softude e yidde vraiment hokkirde des résultats. Donc enen mbaɗa saluer on ɗon équipe biyeteeɗo Dande Leñol. Caggal majjum ko ASC Balakos mo Lobbudu, ko kañum joinno contre Yakar mbo Njum, ko ASC Yakar mo Njum dañi folde 3 buts à 0. Lamtoro hakkunde mum e Jakka mbo Fanay, ko Lamtoro mbo Guédé Village dañi polgu 1 but à 0 contre Jakka mbo équipe walla mbo zone Fanay. Caggal majjum ngarten ke programmation match uji ɗi ngannduɗaa hoore ma ko deux match jogorɗi fettude hannde le 30 septembre 2024 ɗon e stade municipal mbo commune Fanay. Match uji ɗi noon ko Kawral mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni tenant du titre hakkunde mum e ASC Dental mbo Podor, wondude ASC Ɓamtaare Podor joude contre ASC Pinal mo ngannduɗaa hoore ma, kañum ne aussi hannde enen e évolution mawɗo. Enen ñaagonooɓe rek vraiment toutes les deux équipes woni l'ASC Kawral et l'ASC Pinal vraiment aussi bonne chance e jogaade njorto moƴƴo. Ko sport ko ari ko renndinde yimɓe, arani sendude yimɓe. Donc encore une fois de plus, Bawol Sport ene ñaago denndaangal hettotooɓe men ɗe mbaawi wonde fof yoɓe ndento kala ko wiyetee violence. Surtout. Vraiment ha tournoi o gase dow jam. Vraiment yimɓe aussi mbaawa goto fof waawa hottude parce que ɗum retrouvailles de la jeunesse. Surtout hélas, aɗa anndi won équipe aji ene nena e championnat ji ɗi. Équipe aji ngannduɗaa ko équipe aji ɗi keewaani fiide. Kono noon to bannge fair play, à chaque fois ko kamɓe njeyi. Parce que ɓe ngalaa caɗeele. E to bannge, certes, so ɓe ngari nder terrain he, ɓe keewi ko fiyeede. Eyyi, match uji maɓɓe keewi ko fiyeede, walla ɓe résultat ji ngannduɗaa taw moƴƴaani e maɓɓe. Mais a nanta so violence waɗi, a nanta kamɓe, a nanta ɓe e ɗin ɗon violence uji. Wadde noon, ɗin équipe aji gowɗi fiide, pourquoi pas kañum en mbaɗa roy e ɗin ɗon équipe aji ngannduɗaa ko ngowi fiyeede, te keewaani waɗde dille, keewaani waɗde addude problème aji. E aɗa anndi souvent sport, il faut ko mbaɗa sóoraale, waɗi ko trois ɗum ɗo gonɗi heen. Ene waɗi victoire, fiide, fiyeede. Ene waɗi nul, ene waɗi fiyeede, défaite. Donc ɗiɗo tati fof, tawi tan ka ɓoorniɗo, a ɓoornima godaas ma, a haɓɓi crampon ji ma, a haɓɓi bawji ma, a haɓɓi culotte ma, a ari a darima terrain o. Anndu ɗiɗo tati, goto par force ma ƴettu heen goto. Soit a ƴettat victoire, walla ƴetta défaite, walla mbaɗa nul. Walla piyeɗa. Donc ɗiɗo, ɗum ɗon, so tawi an aɗa anndi ɗum ɗon, mais pourquoi an aɗa yilo heen violence? Bien sûr. Violence n'a pas de sens, ala sens goto. Wona huunde, hay huunde ala place muɗum e hay tournoi goto. Hay tournoi goto mbimi. Allah haalan noon phase départementale ngannduɗaa hoore ma, presque ko retrouvailles de la jeunesse du département, ko kañum en pottata, ene pijja, ene poti fijjude, ene poti jaldude. Ngannda hannde sa fii, janngo sa fiyaama muñaama. Wona huunde fotnde wonde, El Hadj Abbas Sarr. Ɗon ɗo ngummiɗen ɗon ɗo Podor, en mbaɗat taaɓal manngal, en ndiwat, njehen haa toon to région de Matam, falnde Kanel. Machallah. Toon ne kadi commune mo Kanel, zone mo Kanel, ɓe mbaɗi tirage au sort. Ɗum noon koko yowiti e championnat mo Kanel, ene wayno tan noon hikka noon El Hadj Abbas Sarr, tirage o enen mbaawi wiide ko tirage ƴagguɗo, parce que ko gaye mawɗi tan potata. So tawi surtout ma poule A o, enen mbaawi wiide ko champion ji tan ngoni toon. Caggal nde tirage o waɗa ni, en jokkondirii yoga e ɓe ngannduɗaa kañum en ardiiɓe zone o, e wiide onon o, sur quel, voilà, ko hol critère uji mbaɗɗon basé pour waawde waɗde oɗo tirage au sort, renndin ɗiɗo gaye. Bon, kamɓe aussi ɓe kolti e ɗiɗon critère uji ɗi ɓe ngoni e dow muɗum haa saabi ɓe mbaɗi on ɗon tirage au sort. Donc poule A, eɗen mbaawi wiide ko ASC Bordeaux woni toon, wondude e ASC Almadies, wondude e ɓe ngannduɗaa kañum ASC Lawbe, ASC Lawa, Ƴellitaare, Jam Weli, kam e ASC Celol. Donc ɗiɗo ASC ji fof ko ASC ji mawɗi, kadi ko ASC ji kadi gowɗi ƴettude e championnat toon to Kanel. Donc ɓen ngoni e on ɗon poule mo ngannduɗaa kañum woni e poule A o. So tawi en ngarti noon e on ɗon mo ngannduɗaa kañum woni e poule B o, toon ne kadi, certes ene waɗi e ɗin ɗon kadi gaye mawɗi ɗi ngannduɗaa ene tawe e on ɗon poule B. Ene wayno tan noon so tawi en ngarti e ko ngannduɗaa kañum woni hono on ɗon poule B, haa hakkunde ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni ɗin ɗon équipe aji ɗi ngannduɗaa ina tawe on ɗon poule B. Eɗen mbaawi wiide ɓe ɓe ngannduɗaa ko kañum en ngoni ASC Sawer, ASC Lawse, ASC Hoha, ASC Yirla, ASC Belal, kam e ASC Dental. ASC Dental, il y a de cela 2 ans, ko kam wattinno wonde champion mo Kanel e hitaande yawtunde. En nganndi ko ASC Ƴellitaare, kañum wonno champion mo Kanel. Donc noon, El Hadj Abbas Sarr, ko wiide tan, toon ne kadi aɓe poti fuɗɗaade normalement e début oɗo mois d'octobre mo ngonɗen. So tawi Allah jaɓi, so tawi alaa kay ko wayli e on ɗon ko ngannduɗaa kañum woni calendrier mo ɓe njogori yuɓɓinde e ko yowiti on ɗon championnat toon to Kanel. Ɗum ɗon ne kadi ma en ngartoy heen e programmation e ɗin ɗon match uji, e holno foti yaarude, e hol jogorɓe fottude e match uji fof, ma en ngartoy heen. El Hadj, eɗen mbaawi wiide en ngayki heen haa ɗo toɓɓere meɗen wattindinde e nder nde ɗo yeewtere. Mbaɗen tour tan, hay sinno ko taar yillo tan, tan toon to Europe. e Week-end des Lions. Eɗen nganndi Boulaye Dia, caggal changement club mo waɗi, ummaade mo toon to Salernitana, o yehi toon to Lazio. E oɗo sahaa jooni, on ɗon gorkaajo, omon woni e waɗde geɗe pattamlame e on ɗon équipe. Caggal nde woni buteur Europa League e week-end he, woni e nder ñande mercredi nde, kadi Boulaye Dia encore à nouveau buteur e oɗo week-end, e club makko biyeteeɗo Lazio de Rome waɗi permettre kanko on ɗon club makko dañde ɗen ɗon toɓɓe tati. Ko wona ɗum ko o goɗɗo mo ngannduɗaa kadi ko Sénégal naajo, woni Lamine Camara, gonɗo toon to AS Monaco, kam nen aussi dañi fartaŋŋe hokkude poolgu hono on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni ASC Monaco, hono on ɗon victoire mo ngannduɗaa dañi ɗum. Ko wona ɗum ko o mo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson. Certes ko o heɓaani fartaŋŋe markude, mais ngol ɗon loggol garwaniwol ngol Chelsea, ngol mo ngannduɗaa kañum woni Cole Palmer marki ɗum, ko kanko Nicolas Jackson rewda ɗon. El Hadj Abbas Sarr, ko wona ɗum ko pottitte mawɗe mbaɗino e oɗo week-end toon to Europe, haa teŋti noon e ngal ɗon pottal ngal ngannduɗaa hanki waɗino toon to Metropolitano hakkunde Real Madrid e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni Atlético Madrid, match golɗo jaw fin temps, Atlético Madrid dañi fartaŋŋe waawde waɗde égaliser e on ɗon match. Holno njiiruɗaa ngal ɗon pottal rapidement, ko adii kadi ngarta e clôture on ɗon? Eyyi, en fait, aɗa anndi football, no mi haali ɗum jooni jooni, mbimi football ko alaa secret. Football mo njiɗɗaa ɗum alaa secret, woni heen tan ko gëmde nde. So a jaɓi tan, a holli, a rokki effort poɗɗa rokkude heen tan, en général ne heewi ma nootaade, hokku ma résultat poɗɗo wonde o. Donc, détermination et engagement mo Colchoneros ɓe dañi, waɗi payé, ɓe mbaɗi égalisé. Voilà, c'est très simple. Parce que aɗa anndi kala ko alaa engagement, alaa détermination, a faami? Maanaam alaa pellital, woto tampin hoore ma, sa welaama joɗɗa, mbasa, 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 mbasa. Won certains supporters de Real Madrid, ils sont en colère contre leur entraîneur, sabu ɗum e wiyde maɓɓe, nde entraîneur o foti waɗde gérer victoire, yaltini ko o gay kokkoli ɗi Real Madrid, ko ɗum saabi ɓe ngannduɗaa kañum woni ñalawma défaite. Ay, ɗum woni ko mbiyatnoomi ko jooni, mbimi il faut que neɗɗo kala nde aɗa ara terrain, waɗ sóoraale trois ɗum ɗo ɗiɗo. Gañaade, gañeede, waɗde nul. Gagné walla mbaɗa nul. A faami, kamɓe wotti ɓe mbi, mais so, comme par exemple, so tawino o yaltino ɓen ɗon, ɓo remplaçant ɗo nandi, ɓen ɓeydi, holko ɓe mbiyata? Hay batte. Ɓe mbiyata hay dara. De l'autre côté, galle goɗɗo o, ɓe ngannduɗaa kañum woni FC Barcelone, kañum koko fiya, kañum nene aussi. Bon, certes que ko ɗum ɓeydi ni hokkude ampleur, aɗa anndi so Real fiyama tan, Barcelone ji, so Barça fiyama tan, Barcelone ji fof keewi ko waɗde supporter on ɗon équipe mo Real Madrid fettit. Ɗum tawi hanki heewɓe maɓɓe ndendi, ɓe mbaɗi collectif, ɓe njehi ɓe mbaɗi supporter on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni Atlético Madrid. Ko wona ɗum ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni Chelsea mo Nicolas Jackson toon to Angleterre. Ene wayno kamɓe ne aussi aɓe ne ngoni e hollirde koye maɓɓe. E caggal on ɗon défaite mo ɓe keɓno e première journée, on ɗon match nul, eɗen mbaawi wiide quatre matchs, quatre victoires consécutives. Holno njiiruɗaa gartugol on ɗon équipe Chelsea? Eɗen mbaawi, wona jooni tan fuɗɗi, fuɗɗi ko gila woni saison cakkitiiɗo, woni gasɗirɗo saison, en njii Chelsea ɗo wonno 11e place, ene ŋabba huitième, ene ŋabba, ene ŋabba, haa ari woni sixième place, haa hannde hikka Allah waɗi kañum ne nana woni e top 4 mo ngannduɗaa, top 5 mo ngannduɗaa toon to Angleterre. Rapidement, temps meɗen gasi. Mais c'est très normal, c'est très normal. Équipe Chelsea ko c'est une grande équipe, mais c'est des équipes qui dorment sahaaji. Way kono Real ni, sahaaji ɓe ɗaanoto. Cikka ma taw ɓee ɗo ngonta finde. Mais si ɓe pini, ɓe mbaɗat résultat ji. C'est très normal. Ko effectif goɗɗo, ko équipe goɗɗo, ko cuhaahu, mais eɗen mbaawi wiide on ɗon mayonnaise fuɗɗiima nanngude tigi rigi, fuɗɗiima jaggondirde tigi rigi. Cole Palmer. Mais football ko cukaaku. Football, so a yiɗi dañde heen résultat, ko cukaaku. Hannde so a ƴetti classe amen, a nani men terrain, mi wiyani mbatta résultat de, mais résultat muusɗe mbaɗanta ma. D'accord. Donc, Cole Palmer mo ngannduɗaa kañum woni Chelsea, kanko ne aussi, kanko suɓa woni joueur du mois toon to équipe mo Chelsea, mo ngannduɗaa omon waɗe geɗe baɗɗe fayida, kanko ni dañi fartaŋŋe markude ɗin ɗon loggi nayi ɗi ngannduɗaa Chelsea fooli ɗum on ɗon équipe mo ngannduɗaa kañum woni Brighton. El Hadj Abbas Sarr, en ngardaama en haa ɗo, konngol ma cakkitingol ko yowti e nde ɗo yewtere e Boole Sport. Eyyi, ko weltaade e surtout wartude tan e Boulaye Dia mo ngannduɗaa hoore ma vraiment ɓooyaani ko aɗa haalanno ɗo holliti wonde entraîneur équipe nationale, pourquoi addani mo e geɗe mbaɗ noon, haa kollitmaami wonde Boulaye hannde e jammaaji ɗi ngonɗen ɗi, ko o woni ke jammaaji gulɗi jaw. Donc ina moƴƴi vraiment kala équipe nationale ɗo e toon fof watta hakkille mum e Boulaye Dia no haanirta ni, surtout e même le gosse Lamine Camara. Kamɓe fof hakkillaaji e foti waɗeede e maɓɓe parce que c'est des gosses qui surtout aussi non seulement qui marquent, mais eɓe njogii l'amour du foot quoi. Surtout aussi Nico Jackson mo ngannduɗaa woni ɗo haala hakkunde makko e o mo ngannduɗaa kañum woni Mikel Obi, mbino Nico Jackson wona attaquant à chaque fois. watti markude ñanden Mikel Obi yalti haali wi ko haalanno ko haalirano ɗum mbo winno tan ko ƴoɓade mo beele o C'est juste que aɗa andi ko won konngi waɗat motivé. Ay dimo kala ko waɗa ɗum motivé, manam kala no mbaɗa ɗum critique, ɓe to ko jogat motivation. E hélas, tamin gasi ha laaɓi konngol ma. Ko noon konngol men battingol ko weltanade bandiraɓe kala e jarnudema e jarnude aussi vraiment résultat ji keɓɗen ɗi, surtout toon phase départementale mbo Podor mbaɗowo toon to commune mbo Fanay, e ñaganade Allah monsieur le maire ndo Allah hokkata mbo hoybede vraiment tournoi o waɗa e dow jaam. Kanko e président Ousmane Gaye, président Ousmane Gaye et président les deux zones, Ousmane Gaye e Ibra Ali Kane. Vraiment tournoi o waɗa e dow jaam, gasa e dow jaam. Kanko maire aussi o adda ko foti ko addude, o rokkira ɗum e dow jaam, taw goto foof ene welti quoi. Ok, merci beaucoup El Hadj Abbas Sarr. Musidɓe tedduɓe daroɓe Ayaw Pindi TV, yewtere moɗon nde ganduɗa kañum woni yewtere Boole Sport. Nden yewtere herrinde fannu coftal ɓalli, ko ɗum ɗo wonno komin kemno on addande e nde ɗo yewtere. Adi meɗen ko o woni yontere fande, soko geno haaji, so oɗo waktu yeedi ɗo e Ayaw moɗon Pindi TV. Allah jarama, on jarama.